bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewiya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañama Pino subbundi suba ngeke kono taraɗo atay hande adi secret almadinatu ko warga almadinatu omo laaɗ te omo weɗi te omo wonde cellal warga almadinatu ko warga welko hoyko jawranka tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjiraka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboroso wawa hollude en caggal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma bani mba debbo mo dara halayɓe a salminama a salmitama e subaka he a wiyama aljuma moƴƴo malaɗo joni noon mboɗo jogui namdal noon oɗon kewiɗe aljumane faaɗi holko jeeyi on sababu aljumane faaɗi walla ala wiyoɓe noon walla mbira aljuma tawa ko tampere aɗa andi aljuma kam min mbiyanmi ko tampere semaine o foof jippito e ɓanduma ko aljuma jippito ko e aljuma o tigui ɗum noon wadden paami caggal balɗe joyyi ko kuccinɗen e bandiraɓeɓe ko yettandeɓe Allah e ñaganeɓe Allah kadi moƴƴere an hoorema aussi ɗum noon ko wideɓe tan salmindeɓe hono kala subaka juuradeɓe yettudeɓe kadi e jarumdeɓe gam ndeɓe cuuɓi hoolare ndeɓe jogui tigui e ayaw habrirde Piindi TV gam humpitade e yewtere mabɓe romiɗo jayndeji nde ganduɗa kam tigui udditta kala jewte dogoƴ ɗo e subaka Allah kala ɗum ɗon noon Aissata ko wideɓe tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah hande ko jayndel ɗi gaddi jayndeji leydi Sénégal e oɗo subaka hande garti e tobɓe nanduɗe kono kadi ko noon ɗe gartiri e tobɓe certuɗi mbiyen ko ɗum fandu almudo wadde jaynde enquête kañum ko loski kono noon tigui nden ɗon jayde wi ko dokkirgol leyɗele ha tengti e nokkuji biteɗo domaine national woni jeeyi gendi tawi ko laamu fawi hen junggo ɓe kolliti wonde noon waylo waylode yiyama e saaha o tawi noon ko hoorejo Macky Sall e hoore muɗum addi on ɗon waylo waylo o holliti wonde de kala neɗɗo cohluɗo ko ɓuuri 50 hectares hanke dini wawata tigui wawata mbiyen hokkere tawi rokki ɗum ko ɓe ganduɗa ko suɓaɓe tedduɓe woni ko wayno maire e ko nandi hen ngol lawol noon hoorejo Macky Sall resdi fanno komo ganduɗa kañum woni gouverneur uji woni jodniɗumo e diwnuɗi ɗi foof tan noon ko gam yidde ha joni ne wayno rentade caɗele ɗe ganduɗa ne teske kala e saaha e fannu jeeyi leydi holliti wonde noon itara winnaɗe ɗiɗi e sappo e jeenayyi 2019 mayɗo ɗo nde e kanko Macky Sall hollitini wonde de caɗele kewɗe kami gullitali ɗe o heɓata to banggue ummorade ɓesguji ɗi foof de ko ɓuuren hewde nder temedere capanɗe jeenayyi ɗi foof ummi koye e jeeyi leydi jayde las ko addi hande nden ɗon jayde koye gon felo yeɓɓe nde holliti wonde de dokkirgol leyɗele ko noddirte hono grande surface manam tan de ko yetti ko ha joni e leyɗele tawi ko nokkuji jaaƴi ko ɓuuri 50 hectares oɗo saaha noon jayde wi tan ko Macky Sall o saaha hande ɓoori ɓe ganduɗa ɓe ko suɓaɓe tedduɓe o rokki ɗum noon ɓe ganduɗa ko ɓe o suuɓiɓe woni gouverneur
entrepreneur uji kañumen tan de o sa hande kalfina fanno kalko ɓuuri capande 2 hectare ko kamɓe de en dokkirta hono ndin ɗon leydi kona ɗum jayande arti e ko yewti koyal haali maggal de Touba Aïda Diallo kañum tan de waɗa déclaré persona non grata sani ɗum noon ene waɗi ko neɗɗo mo ganduɗa o de natti ha joni sohlede e wuuro gonɗon wiyete ko ngaabu tawi wona gaabu mo wuuro Amadou Touré jayde quotidien rewi hen nden ɗon jayde ari oɗo sa hande ko batu mo ganduɗa de ene jogorno wadde hanki toon to tawi noon ko conseil d' administration mo ganduɗa kañum woni sara woni société africaine de raffinage ɓe koliti wonde noon gunɗon battude laataki wadde saabu kay ko caɗele fitinaji teska hen ɓe koliti wonde noon omo ganduɗa ɓe tuumi on ɗon fanno ko Khadim Ba gonnoɗo PCA kañum tigui tuuma e fanno nuli yimɓe hewɓe gam tigui ene wayno bonna gunɗon batu mo ganduɗa ko DG Serigne Mboup kañum de holliti on ɗon fannu kono ɗum ko noon conseil d' administration o ittaɗoni on ɗon nokku nawa toon nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko ministère du pétrole woni nokku mo ganduɗa o kañum tigui tambi kala ko yewte banggue ndelam kuɓɓam leydi men Sénégal ko toon tigui ɓe battini wadde on ɗon batu ponnoɗe wadde hanki on ɗon nokku Ombo Sarr jayde l'observateur l'Obs jayde groupe Futur Média e oɗo ñalawma hande ari hen banggue to banggue politique banggue goɗɗo koto banggue hono gueɗe guura gadorɗen ko yewti koye banggue politique ko hanki tigui wonno noddago walla mbiyen heccanki noddago hoorejo mo ganduɗa ko Macky Sall wonande kay hono ko wiyete secrétariat exécutif national woni sen no ɓe noddirta ɗum kanko hoorejo Macky Sall noon noddiɗo ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e nder lande APR koto banggue visioconférence koto noon kanko hoorejo Macky Sall o sutɗi konguɗo o wideɓe de wonde ko yoɓe jogo gacci ɗi ɗon konguɗi noon wonko ɗi pirti saabu wonko ɓe ponno rendinde to banggue gurdam lando o ɗum ɗon noon ko million ngaji jeegom wonno kono kamɓe tan ɓe pi ko million ɗum saabi noon kanko hoorejo Macky Sall ko mette kam e konguɗi pilñitiɗi woni ko suuti fewde ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko responsable uji landa alliance pour la république goɗɗum ko tawete henne wayno de ko alhaali guura leydi Sénégal caggal nde laboratoire goto waɗi hen losko woni witto holliti wonde de ko ñamele kewɗe hande o nanɗo e nder leydi meɗen Sénégal koko mbaɗa contaminé manam de gonko munen moƴƴani woni makka o ko noonne kadi e guerte hani e kosam e ko nandi hen foftan de ɓe koliti wonde ko Sénégal o saaha hande ina kay jogori hebde caɗele to banggue ñamele hono ngol ɗon cimtol noon tengtini ɗum ngoɗo gomo witengu FAO tambingo kala ko fati e banggue gueɗe guura windere nde vox populi ko wi nden ɗon jayde arti e gros titre ko ganduɗa ko woni haɗedemo tigui wadde hono mawninde maggal toon to Ngabou on ɗon woni hono Aïda Diallo jayde wi noon ko fatwa tan ummade toon to Touba fewde mo ganduɗa ko Aïda Diallo e wiide noon hono ɓe ganduɗa ɓe ko gomo witengu Safinatul Aman ko gomo ganduɗa ngu tambi kala ko yewte banggue hono sécurité toon to Touba ɓe koliti wonde noon kanko cuddiɗo yarah mum Cheikh Béthio o ene wayno de o ha joni o heddaki e ndigal manam e yamirode mo ganduɗa ko khalife général des mourides omo ganduɗa noon ko biyeteɗo Serigne Modou Lo toon to Ngabou holliti wonde de kala kay dewɗo e mo ganduɗa ko Aïda Diallo yo andu kam kañum ne wayno de notaki inde walla rewani tigui e felo mo ganduɗa ko Serigne Touba ko ɗum jii sababu noon ɓe kadima kala ko fati e banggue wadde toon célébré maggal mbo Ngabou jayde libération ko addi hande nden ɗon ari koye mboroso coronavirus ko yewti noon e banggue caggal nde teska ɗo e dunde Afrique ne wayno ustima tigui hono kawuji wonani heɓannoɓe coronavirus ɓe ko noonne kadi e mayoɓe e fannoɓe koliti wonde noon ko Afrique de o saaha hande ina wayno yeddi walla mbiyen ha joni tengtini ko ganduɗa ko jopanoye mum ko manam tawama e muɗum gonɗani sababu kay yimɓe hewɓe kamɓe pelle kewɗe kolitino wonde de Afrique ko dunde ganduɗa nde jogorde lorade e oɗo mboros coronavirus ɓe kolitino wonde de ko million ngaji yimɓe jogori heddade e on ɗon rafi covid 19 jande limtuno leyɗele ɗe ganduɗa ɗe o saaha hande hono rafi usti munen no fewi ne tawa hen leydi Sénégal Sao Tomé et Principe île Maurice Botswana ɗe leyɗele kala kam e île Seychelles kanje kala o saaha ɓe koliti wonde de e dumunaji battidiɗi ɗi hollitama wonde nder temedere kala ɓe gustorama kawuji ko tolni e capanɗe 5 kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e ko ganduɗa e hakkillaji munen jaaji to banggue oɗo rafi covid 19 ɓe koliti wonde de ko ɓuuri capanɗe 6 ka e nder temedere kala ne wayno ɓen ɗon ko kawuji asymptomatique manam ko heɓɓi rafi o tawi ɗum ɗon wona ko ina tampina ɗumen jayni gendire le soleil nden ɗon jayde oɗo subaka hande yilli ko toon to Guinée Bissau ɗum ɗon noon ko gam artude e 47e anniversaire ko yewti koye indépendance ndi leydi hebno hoore muɗum e juuɗe Portugal ɓe kolliti wonde noon ko Oumar Sissoko Embalo kañum tan o saaha hande hokki teddugal hoorejo Macky Sall e mbo Mohamed Buhari mo leydi Nigéria jeeyi on sababu noon
noon ko inniriɓe laabi ɗiɗi ko wiyete Grande Avenue toon to Bissau lawol gotol wiyete ko avenue Macky Sall gongol ngol wiyete ko avenue hono Mouhamadou Buhari ɗum ɗon noon woni natal ngal jiiɗen ngal toon to Bissau hanki wonno e fête mawninigol on ɗon anniversaire goɗɗum ko tawete hen jayde yilloyi ko toon to Fouta ɗum ɗon noon ko wuuro ene wiye Seedo Sebbe wuuro ngo ganduɗa de ko wuuro lombingo e nder hono biyen lombingo tigui e nder guure fulɓe halpulaar en tawi noon ko jolfuɓe tigui koɗi hen jayde yiiɗi sifanade en de ko koddigal bangal fayida hakkude ɓen ɗon jolfuɓe e fulɓe gam hollirde ko ɗemɗe ɗiɗi haalte gonɗon wuuro witengo Seedo Sebbe jayde stade uddatadama nden ɗon jayde oɗo subaka hande waɗi ko natal gardien du but leydi Sénégal kesso bleu tonto mo ganduɗa ko woni kippu mbo Chelsea hollide wonde de ko ɗum nde arti ko yewti ha joni limore Sénégal naaɓe heɓɓe sodede coggu kewɗo ɓe kolliti wonde noon ko kanko Edouard Mendy o saha hande o yaltini Moussa Sow e on ɗon top 10 manam kanko tan de duñi Moussa Sow yaltini ɗum e ngol ɗon doggol Sadio Mané o saha hande noon ina kay kañum ne woni e duñede tawi jogori duñjemo ko Kalidou Koulibaly kam e Ismaïla Sarr artude noon e Mendy hono ɓe kolliti wonde de o signini ko tolni e duuɓi joyyi ko yetti ko e tonto club mbo Chelsea kona ɗum ko noon o holliti wonde de ko fayida mawɗo wonandemo arde toon to Chelsea saabu club mo ganduɗa o ɓurno ɗum yidde guilita ujunnaje tati 2003 o soodi ni hono mayo mabɓe kanko Edouard Mendy haalata goɗɗum ko tawete hen ko ganduɗa ko woni Kalidou Koulibaly ha hande de Liverpool ina sohlimo ɗum ɗon noon ko gam tigui tekkinde on ɗon défense ɓe mbaɗa duo hakkude mo ganduɗa ko Koulibaly e Virgil van Dijk ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadani Aissata e oɗo subaka hande noon tigui ha joni keddotoɗen koye banggal coftal ɓalli Amadou Moussa no aljuma fo garirten e coftal ɓalli ni gadden kala ko ganduɗa e tema taw kewino e semaine o ɓuuren haalde hen hande noon Amadou eɗen poti haalde match poɗɗo dañde hakkude Sénégal e Mauritanie ɗum 13 lewru octobre wonta to ganduɗa woni stade mo Lat Dior mo Thiès ɗum noon Amadou ɓaɗima kono kadi Mauritanie Sénégal woni ko ganduɗa ko histoire waddi ɗumen ɗum ɓooyi wona hande kono on tigui Aissata ɓooyi wona hande eɗen gandi ko leyɗele koddiji kono ene gasa génération kesso meeɗano wadde assisté match Sénégal e Mauritanie tawi koto banggue match amical walla officiel ha tengti équipe aji ganduɗa ɗi kono dirte équipe senior woni équipe aji mawɗi ɗum ɗon noon caggal demande manam namde kewɗe yimɓe kolliti hen yen gartan ɗumen historique woni tarikh pottiti hakkude leydi Sénégal e dowla Mauritanie e habrudeɓe tan Sénégal e Mauritanie mbayri fettidde ko hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi 1997 wonno ko toon to Gambie e tournoi mo ganduɗa o wiyete ko tournoi Cabral zone 2 ɗum ɗon noon o match gasirno ko 1 but partout match nul kono ɗum ko noon artude historique koɓe namdi ko to banggue on ɗon fanno kippuɗe ɗiɗɗi ene wayno kawri fodde laabi 11 kono tan de ko Sénégal ɓuuri fiideɓe laabi kewɗi saabu Sénégal fiiɓe laabi jeetati tawi tati keddiɗi ɗi ko ɗum match nul woni hay goto fiyari goɗɗon wadde firti ko Mauritanie meeɗani fiide Sénégal taw en tout cas to banggue équipe aji to banggue pottire officiel ko noon kadi e amical pol ko ganduɗa ɗum go noon ko Sénégal fooli pol ɓurgu musde ɓurgu teskinde kono Sénégal fiiɓe loggi sappo e loggol gotol ɗum wonno ko ɗo e Dakar ko nogas jeetati lewru septembre 1972 hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi ɗum kono mbiɗen ni ko ɗo e Dakar ɗum hawruno ko éliminatoire des jeux africains toon to Lagos e nder leydi Nigéria kono ɗum ko noon polgu rewgu hen kadi ɓurgu musde ngo Sénégal fi Mauritanie wonno ko loggi jeego men jigui 6-0 ɗum ɗon noon wonno kadi koye tournoi Cabral mo ganduɗa ko zone 2 wonno ko e lewru février 1984 10 kam Amadou heewi heewi ko score mo ganduɗa Sénégal ne wayno ko équipe goto mabɓe keeɓi fiide score lourd woni 10-0 kono noon kadi e 6-0 guilden ha joni ko 5 tan walla karɓe peede équipe aji goɗɗi kono ko score mo ganduɗa o historique mbo Sénégal hemno folde Mauritanie noon tigui Amadou kono équipe mo Mauritanie o ɗo joni woni équipe mo ganduɗa kamɓene ɓe dartini ɗum ha dartima saabu ko équipe mo ganduɗa yete heewano folde walla ko way noon kono ko wattidi ko ƴewtidama joueur ɓe gari toon ɓe gaddi hesɓe ɓe darima équipe mabɓe no fewi ɓe mbaɗi hen financement ji ha équipe o ɗo joni kañumne ene jeeya e équipe aji goppaɗi hakkille surtout guila hitan ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi 2014 e CHAN woni championnat d'Afrique des nations woni jour uji ɗi ganduɗa ɗi ko tournoi ko suɓoto ko jour uji local jour uji locaux en tout cas petto e nder championnat ɗo e dunde Afrique ɓe jaltani Afrique jeehi toon to Europe walla banggue goɗɗo ko ɓen noon pettata e on ɗon tournoi e on tuma
jomum Mauritanie waɗi reconstitué équipe goɗɗo mo ganduɗa o ko équipe local nayi ɗum toon to on ɗon championnat ɓe mbaɗi parcours baɗɗo fayida guila nden noon ko ɓen ɗon ha joni goni ɗo haysin tawi won sodaɓe jaltiɗo e Afrique jeehi toon to Europe en tout cas ko won équipe heddiɗo kono kadi e Sébastien Deppe mo ganduɗa ko mbiyen ko manam kibluno mabɓe motti inde nde kam hoore muɗum oɗo saha hande o fewnti équipe o eɗen mbawi wiide eɗen ciftoro match goto mo ganduɗa o ko match fettinɗo en stade Demba Diop ko équipe mo ganduɗa o noon ko équipe junior Sénégal ko kam pettinno e Mauritanie en jii ko match baɗɗo fayde on mbi partout retour o ɓen jeehi nakshot après noon Mauritanie naɓe piiɓe guila nden noon ko won équipe ɓe jogui ko équipe mo ganduɗa o nana monta en puissance équipe mo ganduɗa o ene jogui doole en jii dernier coupe d'Afrique noɓe natiri ni hasino tawi ɓe keɓani yaltude poule ɓe manam kono kam ko hunde ganduɗa nde ko historique saabu Mauritanie ene wayno manam ɓe meeɗani yaade coupe d'Afrique ko wona ɓennuɗo ɗo o équipe mo ganduɗa hande noon kadi waɗi participé ƴeewde yaade coupe d'Afrique 2022 kono noon kadi e compétition ngaji goɗɗi e jouri mabɓe kewɗi kadi aussi hande nan coode e toon to dunde Europe ha tengti ko woni leydi France noon tigui Amadou ko ɗon min kannata roɓindu jaydeli meɗen match o noon ko 13 lewru aror ndu wonta woni lewru octobre dañta ko ɗo e Sénégal woni hakkude Sénégal e Mauritanie ɗo e Sénégal walla mbiyen ɗo e Thiès oɗon match dañata ɗum wonno ko min gaddanomon ɗo min kalata e roɓindu jaydeli meɗen ko totude won aadi altine so Allah jaaɓi wiide tan yo Allah waɗanen jaam ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonnone wonno e banum gorko Amadou Moussane heɗanno ena banggal caméra o ko Massour Sow alias Thiata ine wonde Amadou Touré maquillage o amin jarda hen no fewi Kumbis Babou